weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to hayre law to hayre mbara to seno busoɓe to hayre gollere to juude ko on takusan juula ha to galle ceerno haadimo ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ko taari ɗum kala ene jeeya en gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe usti kala ko fati e taxe uji kayi pewatnoɗi ko fati e gaddugol engrais walla gueɗe goɗe taw ko fati e semence woni awdere foof noon ko yidde hoybitande wonande remoɓe nder leydi he to leydi Sénégal biyeteɗo Papa Aliou Diallo ko jeeya tigui ko cetala biyetegal CCR o jeeya o holliri tigui wonde ko gembaniɗo gam yidde ardade leydi ndi e sumgoji horeji leydi tijjaɗi en 2024 to leydi Mali cour constitution mo leydi ndi ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o wonde kay ko fati référendum bannoɗe nder leydi he winoɓe wiɓe noon kañumen keeɓi polgudo pucci dogata dendagal wannoɓe recours kala waɗama rejeté oɗo saaha joni leydi Mali laatima 4e république to leydi Côte d'Ivoire laamu leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliri tigui wonde ɓe maahi centre uji ɗiɗi mo walanteɗi Allah jaaduɗe jamanu ɗin centre uji noon ko jaɓɓade ɓen doga moltoyo ena dogɓe leydi men to Burkina Faso moltiɓe nder leydi he to leydi Burkina Faso ton ko gonnoɗo ex député maire hono ex député maire commune mo Komsilga waɗɗani Ouagadougou lamorgo leydi ndi kañum tigui bifta ñalawma hanki o nangue hoore kellew e nder ñande aljuma nde nangue hoore kellew saaha yahanno juulede juulal mum tusbara e nder Ouagadougou lamorgo leydi ndi to leydi Niger ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi mbaɗi jangu mumen e yimɓe guure ɗiɗi wonnoɓe nder guese mumen taw ko remoɓe ko famɗi kala fodde sappo e ɗiɗo neɗɗo ɓe mbari hen habaruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Ukraine jeen ha to leydi Corée du Nord to leydi Irak to leydi Inde ha to leydi France bisimilla moni ketti fotodirte jooɗi piren facciren أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Sadakallahu al-azim ɓatake tintinde e ɓatake jarnore hono sada ndongo ko kawmuma cukalel duttigel ngel tawteɗo to Dubai hono Mariama ndongo ko Mariama ndongo ko tanuma cukalel ngel ko tanuma cukalel ngel tawteɗo to babaɓe eɓe ndenta kamɓe kala eɓe pecca dendagal eɓe pecca sunare mabɓe e dendagal bandiraɓe babaɓe naɓe ko taari ɗum kala ko noon kadi eɓe jetta eɓe jarna dendagal babaɓe naɓe e ko taari ɗum kala ha umminoɓe caggal babaɓe kala arnoɓe kay walludeɓe jiilaw ɓinguel mabɓe majjunogel biyetanogel Mamadou Ba ɓe henene mbiyagel Amadou Ba majjunogel kene wona hande balɗe 4 ha balɗe 5 jiitiguel hanki noon tawa guel yiita ko guel wondani e wonki maggel guel yiita tigui ko guel maayi sara diwana babaɓe eɓe pecca sunare mabɓe noon e dendagal bandiraɓe kala eɓe jarna kadi ɓen bandiraɓe gila kay arnoɓe walludeɓe to banggue jiilaw ha sernoɓe ɗum e réseaux sociaux ji e joguinoɓe hen fayre foof eɓe jetta ɗumen eɓe jarna ɗumen eɓe mbiya kadi wonde ko ni tan Allah hoddiri kadi ɓe jabri Allah hoddira muɗuma fe jayde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma eɗen andu noon dendagal jinnaɓe cukalel ngel ko wayno Ndiaye Ba ko noon kadi ena ndunima musidɗo men sehil men hono dendagal musidɓe men sehilaɓe men foof tawateɓe to babaɓe cukalel duttigel ngel eɗen mbiya tan nde Allah lomtoto lomtina yo Allah rokku kadi jinnaɓe no muñiri allahumma amina. aadi biladi salade aadi ɓiri furi fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi hakkude mum e hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine man ceerno Djiby Sy ko witti yanke ko safriyanke safruji fina tawa
ceerno jibisi ko jaadino ɓalla wala e denawal kala ceerno jibisi ko laabɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida ciirolon ko wayno kista fibroma ndogam sitta e rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ne yawran ɓe wonɓe ustoraɓe gorago e yawɓe dahmitade kala ceerno jibisi ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltema ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltema ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri woni suuna so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yaltema ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent to neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno jibisi ne jogui leɗɗe wonande ustoraɓe gorago biteɗe muuɗa hirde noon ko yeddi ƴeewa ƴettat joni joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno jibisi ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona noon nduɓe rafiji ɗiɗi on janowo hoore walla mo wara siddeji bahɗiɗi hoore mum ha habba ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder leydi sénégal to wuuro wiyetego Agnam Siwollo waɗɗani collége keso wuuro ngo ma yiɗon galle goto nan ɗon ene waɗa karoje boɗeje koye nder on galle ceerno jibisi tawete ceerno jibisi ko bawɗo listihar an jiɗɗo waɗnede listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala fonema ha mbiya yoni jiɗɗo waɗnede listihar wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere uguya dendagal noon leyɗele ñamoje CFA ko temedde nayyi CFA jiɗɗo waɗnede listihar ceerno jibisi ne jogui numéro mum weev kadi ko numéro orange money ko 00 221 77 653 03 67 ceerno jibisi ene wiye dendagal kilineɓe muma tawateɓe nder leydi Sénégal yiɗɓe jokkodire makko tawi ko appel normal e oɗo saaha joni ko numéro leydi Sénégal mbaɗata ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɓɓe jokkodire makko to banggue WhatsApp ceerno jibisi jogui ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nakcude ne golla ha no hannirta ni ne tawi ɗon min ñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy ko laabɗo reedu malaɗo woni gadduɗo golleɗe ɗe no hannirta ni ceerno Alassane Sy noon heɓete koye numéro makko leydi Mauritanie ko 32 62 04 99 ceerno jibisi ne wiye dendagal bandiraɓe mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe joklinayi windere kala kiɗo henna lekki ko lekki moƴƴi kawisaji mawɗi coomi e muɗum woni gorelte ko haako moƴƴo iwruko en tokkorodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴƴi kala yiito hen hoore muɗuma kawisaji mawɗi gorelte ko haako no haako wargani a waɗaɗe ndiyam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa hewɓe cettima dañi aafiya e gorelte ha tenti noon ɓen joguinoɓe ñaw biyeteɗo dogam cité e kala sahani gullituno ɗum ɗona gorelte an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu jaɗol jooɗa ha ɓooya ronka tinde ɓandu mum walla lelo ronka ɓolsitade gam jaadgol ɓandu jokkodire gorelte joguiɗo sukara jabet ɓandu wuloru kala e muɗum yogay ñabboji sa jokkodire gorelte ma yiiten hoorema ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi andude ko jangta e gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorelte ya so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa jokkodirde e mabɓe so leydi Mauritanie koye Boye Niassa 00 222 47 85 20
96 so tawi gonɗa koto ñorodi sahela jokkodirta koye Daouda Sare 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuro teddungo Amadou Sambalo 78 119 00 65 so tawi gonɗa koto Mauritanie Ramata Mangan 49 18 81 13 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88 so tawi koto leydi Gambi gonɗa jokkodirta koye coordonné Abou Bah 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko jam tan woni muɗuma kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir nogas e ɗiɗi lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗorɗen jeena ha to babaɓe ko wuuro tawatego e nder Brakna e balɗe binnuɗe en kalino majjere cukalel gotel ngel duuɓi joyi biyeteno ngel Mamadou Ba ɓe hen enen mbiya ngel mbiyatno ngel Amadou Ba cukalel ngel noon ngel yaran noon koye duuɓi joyi ko ngel majjuno ngel melew e ngel ronkano yitede ko aljuma hanki o noon ngel yiita noon ko ngel wondani e wonki maggel ngel tawa tigui ko nder gaska wota to banggue jeeri e falde babaɓe ngel wondani e wonki maggel ngel tawa kadi ko goskiki fuɗɗima gamotinde no fewi do jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique woni HSA ha dow inde sokhna acca bala en nuldi en pecca sunare men e dendagal babaɓe kala ha tengti noon e jinnaɓe cukalel ngel eɗen mbiya tan nde Allah yo Allah lomtina allahumma amina habaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Salima Wula Merjoug kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele omo tawi jillu makko to leydi Arabie Saoudite o joddima toon noon e nando makko Faysal ibnu Farana ibnu Abdallah Al Saoud on ko kañum woni jagorgal leydi Arabie Saoudite kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗe o weeɗi o noon ɓatake umriɗo e Mohamed Cheikh Al Ghazwani hoorejo gendi Mauritanie windi faade e hono faade prince héritier saoudunajo hono émir Mohammed Ben Salman woni mujibu ɓataki o noon ko yidde hesitinde ha joni e wadde kadi laaldade cehilagal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Arabie Saoudite ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen gardini kabaruji men laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ñande alkamisa ɓennuɗo o wadde kay ɓe dokki yamirore ko fati ustugol dendagal taxuji kala kay ko fati e engrais ji e ko fati e awɗele woni semence ummotoɗe caggal leydi taxuji ɗi noon gonnoɗi ha kene qime ha nogas jeegom % woni 26% ɗum noon laamu ngu usti ɗum artiri ɗum e oɗo saaha joni ha 3% on paami tigui fodde 23% ko usta hen ko biyeteɗo mooma wula beybata on woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate ndema ko kañuma ɓayini kabaru o holliri noon laamu ngu yidde ɗum kay ko ɗoftude e wallude remoɓe leydi ndi kay ha mbawa ƴellitade jiito koye mumen hano hannirta ni ha tenti noon e ɓen waɗoɓe culture maraîchère woni tigui remoɓe ko fati e ligguimaji koye ngan sanga kadi laamu ngu holliri tigui wonde mabɓe ɓeydu taxe uji wonande marchandise uji ligguimaji ummotoɗi caggal leydi naata leydi ndi foof noon koye mbadi kay yidde walludidde beele ɓen remoɓe so ndemi ene mbawa mbawa yeyde ligguimaji men tawa kadi ene jiito hen koye mumen ɗina taxe uji noon ɗi laamu ngu yiiɗi ɓeydude kay ko fati
e ligimaji gonnoɗi taxe uji mum wonno ko 13% ma laamu ngu ɓeydi ɗum ha yetto 38% beele kay remoɓe ɓe ene mbawa yitade koye mumen hano hannirta ni e ndera golle mumen ene taw kadi ko mbiɗa han yitati koye mumen e ndera golle mumen hano hannirta ni ɓe kolliri noon oɗon période moɓe ɗamini kay ngabbinde cogguji ko fati e taxe uji ko fati e ligguimaji ummotoɗi caggal leydi ɗum fuɗɗoto tigui koye lewru hitta ɗum fuɗɗoto tigui koye hakkude janvier woni tigui janvier dartoɗo ha yetto lewru avril ministre o kadi holliri wonde ministére makko e oɗo saaha joni ɓe keeɓi o ministére mabɓe wonde kay ɓe keeɓi 60 oto wondude 130 motocycliste woni motoji mawɗi e 130 tricycle woni tigui motoji ɗi koyɗe tati foof noon ko yidde kay ɓe mbat kadi recruté fodde 45 technicien taw ko technicien agricole foof noon ko yidde kay ɗoftude e ɓettade ɓen remoɓe nder leydi he ha tenti ɗon mbiɗen e remoɓe taw ko maraîcher woni remoɓe ligguimaji nder leydi he ha mbawa tigui ƴellitade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to Nouakchott leegal Arafat police mo Nouakchott ɓe kolliri tigui ñande alkamisa ɓennuɗo o wonde kay ɓe teeɓima sagataɓe nayo tokos ɓe woni sukaɓe mineur tumaɓe kay ko kañumen jooɓino kañum ittino fitta ɗum biyetenoɗo Mohamed Baba Ibrahim Mohamed Abdallahi baranoɗo kay ñande alarba ina wiyata alkamisa ɓennuɗo o e nder leegal Arafat to Nouakchott sukaɓe nangaɓe ɓe noon ko yaroɓe duuɓi 13 fayi duuɓi 17 kadi ko andaɓe e nder commissariat ji andaɓe kadi e nder kasoji e leydi he saabu e kala saaha eɓe keewi nanguede wadde gueɗe kamtorinɗe no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laana ndiyam jollunoka yummiraɗo goto wondude sukaɓe mum ɗiɗo funeɓe rewɓe yaroɓe duuɓi 9 tawa kadi ene wonduno e gawƴowo laana kam ko kan laana de yuwi ñande alarba nogasa lewru juillet ndu gonɗen ɗum e nder maayo taw ko maayo welgo hakkude Mauritanie e Sénégal woni fleuve du Sénégal laana ka no yuwi koye falde Podor laana ka noon ummino koto tufde jammi e nder leydi Mauritanie ene tawe tigui tolno périmètre agricole toɓe mbiyata mbawandi ɗum ka waɗi ka yuwi ko sanga 19 heures woni 7 heures kikiɗe yummiraɗo o noon e gawƴannoɗo laana kam ɓen ɗiɗo Allah faabima ɗumen funeɓe ɗiɗo noon rewɓe yaranoɓe duuɓi 9 ko hen jooɗi nde gulali yummiraɗo noon gulali mum cattuɗi ko ɗon diwan o notiti hen nde sapeur pompier woni koninkoɓe faabum wonnoɓe o to banggue to Sénégal to Podor nde nani gulali ɗi kañumenne ko hen notiti kañum e gendarme aɓe kala sapeur pompier ɓe noon ɓe mbawi tigui mudde e maayo ngo yiilade ɓe ƴentinino goski cukalel dewel goto e funeɓe hen goski mum yitanoma keddiɗo o noon goski no suwano yitede so tawi ko yitama oɗo saaha cuwa hebde kabaru gendarmerie mo Podor kadi arino hen notitima hen so banggue kay uddidde hen losgoji muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fedde witende ne touche pas à ma nationalité wondude fedde wonde ene wiye mouvement min jaɓaɗi ɓe mbaddino batu mabɓe assemblée générale mabɓe e nde ɓe gayni batu ngu noon ɓe ɓayini communiqué mabɓe mujibu batu ngu noon koko fati kay e binditgol état civil woni tigui enroulement mo état civil caɗele binditagol jogade e nder leydi Mauritanie tawi ko binditgol ɓe kolliri tigui e wiide mabɓe wonde ko binditgol leñamagu e heedagu taw ko ummanongu gila kaye e laamu Mohamed Hula Abdel Aziz gonnoɗo hooreji leydi ndi ɓe kolliri noon e nder assemblée mabɓe he nder communiqué mabɓe ɓe kolliri wonde ɓe ƴetti acte wonde ɓe jaaɓi kaye décision gouvernement ƴetti oɗo saaha joni ko fati ka yidde winditade e ummitinade yidde tigui wultinde e ummitinade binditgol dendagal ɓena Mauritannaɓe ɓe cuwa tawa hebde kayitaji ɓe cuwa winditade ɓe kolliri kadi to ɓerɗe ɗiɗi ɓere eɓe paari kay wallodirde waddude golle ɗe kay wallodirde wallude kala Mauritannajo mo ala kayitaji ha wawa winditade hano hannirtini to ɓere tati ɓire kadi eɓe eri dendagal société civil en dilloɓe on fannu kadi ne ballodirta kay ha jaña oɗo opération bindirgol ha ɗum yaaja tigui dendagal yimɓe foof ganda wonde bindirgol ene ummana eɓe eri laamu ngu noon nde wattata hakkillaji mum
mum kadi e wattata hakkillaji mabɓe gonka Mauritanie taw ko doga molto hen woni réfugié ji walla ittaɓe alay sagila e nder Mauritanie enen nawta to leydi Sénégal walla to leydi Mali taw ko Mauritanie oɗo saaha joni nde ballirte ha tigui droit ji mumen citoyen kepta ɗum woni tikañum enen ha mbawa hebtude kayitaji mumen hano hannit ni ko communiqué mo fedde wiyetende touche pas à ma nationalité wondude mouvement min jaɓani kamɓe ciifi kayiɗo ñande 19 lewru juillet ɗo en nakcota lamorgo leydi Mauritanie kabaruji men e ɗemgal pulaar kabaruji men e ɗemgal pulaar ha joni to leydi ha kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen SR ko section de recherche ɓe mbaɗi temande mawde no fewi e gardugol commandant Badara Fall ɓe nangi trafic drogue waɗoɓe trafic drogue ɗiɗo molanteɓe Allah ɓe teeɓiɓe noon ko ɓe teeɓima kadi ɓe tawriɓe 120 kilo drogue mo nder mum ene qiime ha 880.500 francs CFA ɗiɗo nangaɓe kallona ɗiɗo nangaɓe hen goto ko debbo hen goto ko debbo ne yara duuɓi 50 ɗiɗo o ko gorko ne yara duuɓi 54 ɗiɗo ɓe kala noon ko andaɓe to banggue laamu Sénégal ko ɓe andaɓe kadi to banggue police to banggue gendarmerie kala woni ko wiyete récidiviste woni tigi nangganoɓe ene coka ene goppita ka gorko ɓiyen yaade duuɓi 54 ko ɓe nangga kamɓe kala no ɓe nangga ko guila ñande no gasa lewru juillet to ɓe garno kay wadde livraison woni tigui yeyde drogue mabɓe to legal bitegal Médina tori en fois 16e ɗiɗo kala noon mbaɗama déféré yesso parquet ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Dakar to cité mixta police halfinaɓe nden ka e kisala Dakar caggal kay ndeɓe kebno kabaru wonde réseau mawɗo taw ko réseau prostitué ji woni rewɓe yeyoɓe koyemen rewɓe kay dartoɓe boli ene ƴeewa worɓe ɓe kellifaɓa ndeɓe kellifaka dadiɓe kay dadiɓe taw ko komi dadiɓe eɓe commissaire keɓe ɓe mbaɗi ni ɓe mbaɗi descente mabɓe to cité biyeteɗo cité mixte ɓe tawi toon noon rewɓe hewɓe ina dari e bolini padi kileneɓe mumen ɓen rewɓe noon ene ɓorni comci bolle puule zippu yana daɓɓon no fewi tawa hen kala hen mo kakel mum sami suusa ƴurade hoccude Allah e zippuji ɗi raɓɓidde caggal noon nde ɓe te police yana mabɓe noon nanggui kay 12 suka debbo ɓe nunɗani yaroɓe duuɓi nogas fay duuɓi nogas e jeeɗiɗi ɓe nawama to commissariat de police caggal to wena muftade police commissariat de police to enquête o gasi maɓe ɓe kamɓe foof déféré yesso parquet ha joni ko leydi Sénégal keddorɗen Birama Diop kañum woni directeur école privé tawateɗo to Guédiawaye nangganoɗo kay e saaha kawguel baccalauréat omo walla waɗannoɓe baccalauréat omo wallodira e mum kay waɗoɓe baccalauréat no keɓiri kawguel ngel o darima yesso juge to tribunal flagrant délit mo Dakar aljuma hanki o yesso ñawɓe noon o holliri toon konguɗi ɗiɗi konngol gadnol kay ko widemo je suis désolé ko rewi hen kadi widemo kay wonde kay omo andi ko waɗi ko moƴƴani caggal noon de juge o juge o kay caggal nde juge o namdimo noon ɗum noon ko caggal nde juge o namdimo so tawi kay ko joɓaɗo haalis kewɗo wadde ɗeɗo gueɗe walla so tawi yidde makko kay ko yo école makko wiye heewi heɓɓe baccalauréat e 2023 ñawore makko noon suwa taw yande ha laaɓa kanko Birame Diop o noon mbiɗen ko directeur école privé kadi ko professeur mathématique o nanguirano noon ko wadde corrigé o nangude épreuve goto taw ko physique chimie ponnoɗo arde kawguel he o corrige ɗum o sari ɗum e réseaux sociaux taw ko groupe mabɓe WhatsApp mo jogdin e élève aji makko hewɓe no fewi inde heɓɓe noon inde noon heɓɓe ɗum ɓe inde heɓɓe ɗum ɓe noon ko Mbaye hen goto wiya Mbaye Gueye bari caggal nde ɗum caggal Mbaye Gueye caggal kayi nde heeɓi caggal nde heeɓi ɗum o ɓenni tigui biteɗo Moussa Thiamna nden ɗiɗo kala ko élevage makko kanko to école Birame Diop ɗo Moussa Thiam noon caggal nde heeɓi corrigé o yiiɗi tigui o yiiɗi kayi o yiiɗi jolnude hen o yiiɗi julorade ɗum ko ɗon tigui o yidiri e suka debbo goto haalde mum ne weesi
Sinni Gueye on non ko batto baccalauréat lawol muma ɗiɗi ɓolo o yi tigi yo aro yeeɗum preuve corrigeaɗo o taw ko 50.000 woni ujunnaji sappo CFA on Sinni on biteɗo Sini Gueye noon biteɗo Sini Gueye kañumne haalani sehilaɓe mum tato rewɓe goto ne wiye Sogne Oumou Sogue goɗɗo ne wiye Sokna Aissatou Dioba goɗɗo ne wiye Rukiya Niang tato kala noon ɓe kala ko waɗoɓe baccalauréat ɓena tato noon yantude e kanko Sini Gueye ɓe mbawi rendinde kalis o kay ha timmi 50.000 woni ujunnaji sappo ɓe coodi corrigé o Sini Gueye o noon waɗanno ko baccalauréat makko to lycée Kennedy o yiita e mo jogui karaji ɗi ko ɗon tigui o yiita nde police nde noon ɓena nanguɓemo kepti kay noddirguel makko ko ɗon tigui e nder noddirguel he ko heɓe tawi preuve o ɓe ndewi kadi tewmi tekel e nder téléphone makko he haɓe mbawi kay yitude e dendagal rewɓe tato kala nde enquête o noon jokka ko juuti ko ɗon tigui ɓe nangui Biram Diop directeur école o Biram Diop noon e Mbaye Gueye kañumen nana mbaɗa mandade dépôt sukaɓe rewɓe ɗon kañumen keeɓi ko wiyete liberté provisoire mone mabɓe kala yoɓite 150.000 woni 50 ujunere CFA directeur o noon ene wawi tan taƴene lebbi 4 e kaso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Papa Aliou Diallo ko membre catala bitengal CCR woni convergence des cadres des républicains o hollori kay wonde ko gembaniɗo yidde wonde hoorejo leydi e sumgoji tijjani en 2024 o hollori noon yidde makko e muuji makko e miijo makko ko jokkude golle payde nde no feewi Macky Sall fuɗɗi gollade nder leydi Sénégal kanko Papa Aliou Diallo o windi ɓatake fade Macky Sall hollirde yidde makko kay ko wonde candidat wonde garde wonde kay ko gembiɗo yidde wonde hoorejo leydi ndi e nder ɓatake he noon o wi omo yanana kay wonde dendagal Sénégal naɓe kala ene belti e golle Macky Sall ene jiiɗi noon jokko ɗeɗon golle hano hannirta ni ɗen golle noon kankone momo wawa jokkude ɗum hano hannirta ni koto leydi Sénégal ha joni keddoɗen jeena ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu banor Mamadou Sarr a salmintama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder jigasu jeytogo to e banganga ina wayno de ko muusi waɗi toon hanki subaka holɗum sagata gorko no yara duuɓi nogas ina wayno kanko oɗo sagata gorko de o yane woyndu ndiyeno yani woyndu ina wayno fittandu kadi Allah jeeyi ɗum toon ɓe mbaɗimo e juuɗe gendarmerie en ɓe mbaɗi enquête ha paari ina wayno tottiti koreji ɗi hanke kikiɗe uwirnama ɗo e banganga yo Allah yurmomo yaafo dennagal maaɓe juuɗe kadi ko bandiraɗo men ɓalliɗo so tawi en garti en jeehi to e Guinée Bissau holko kewi toon e luumo biyeteɗo Buula ina wayno sagataɓe ɗiɗo dey ina mbaddi toon affaire probléme 4 mbuɗu oɗo sagata no yara duuɓi nogas e ɗiɗi on yara duuɓi 18 ina wayno jaaro duuɓi 18 o ko kanko wi sagata jaaro duuɓi nogas o nde ɓe ƴettimo ɗo hade mbaɓe yettindemo hôpital taw o hawre joom makko kanko jaaro duuɓi 18 o waɗe ladde seeko kono wiyama teɓ omona e juuɗe gendarmerie en so en ummima ɗon jehen to e Elinkine Kafountine Diogué président de la république de hokki yamirore yo waɗe contrôle timmuɗo wawa renede ɗeɗo tufɗe nde wonno ko ɗon woni laawol ummade ɗo Sénégal fewde to e Espagne o holliti noon ndenka mawka yo waɗe hen so tawi en ummitima ɗon garten ɗo e rafi goto de ne feeñi ɗo e Ziguinchor ina feeñi to e Sédhiou rafi o wiyete ko IMTEA oɗo rafi dey ina wayno ina yaawi addude gumdam e neɗɗo ina yaawi kadi jaggude jogoram gorko ina waɗa kadi neɗɗo paralysé o jaggi fodde 17 gorko e debbo omo bonna reedu oɗo rafi ina adda kadi neɗɗo wasde jibinde ɗum noon doctoreɓe ɓe goni koye safrude yimɓeɓe ɓe mbawa fabade yimɓeɓe ɓe kangono yimɓe oɗo rafi bonɗo mo Allah bonɗi so tawi en garti ɗo affaire vidage force ina wayno ɗo de waɗi hande caɗele nde saɗa wiide force ma joɓata ko ujunnaje 5 yuppoyi toto Inampor ina wayno e campagne jawtuɗo o noon kanko oɗo maire Inampor o wi so tawi on gotani kam mami fin subaka mi itta ɗum ha laaɓa ina wayno ko wino ko o waɗi ɗum noon laamu ngu neli e makko fewde kono no o jaɓani o wi ɗon kincu oɗo wonta waɗi ɗon ina wayno nden noon ko joɓata ko ujunnaje 5 joni noon waɗi caɗele ɓe juppoyta ko to e Bignona joɓata force auto force hande ittanma kincu gonɗo e galle ma o ko ujunnaje 20
kamɓene ɓe kolliti soɓe jeehi toon ɗo ɓe juppata ɗo eɓe joɓa ɗon ujunere yaltude fireji goɗɗi ɗiɓe pawa ɗum ɗo nde woni addi hande caɗele oto hande carrière taw ko oto yoɓete noon nde ko ujunaje nogas ittetto e inan port ina wayno hande nde ittude carrière toon kaaƴi adda ɗo e nder Ziguinchor wonti hande ñittade ɓaata e asaman joɓata ko oto o ko capanɗe jeegom ujunere ɗum hande joɓata oɗo oto ɗum noon addaniɓe hande oɗo ɗeɗo caɗele e nder ɗo e Ziguinchor ɗum no Weltar TV musidɓe Amadou Issa Kébé gorko mboto kabruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde Bannour Mamadou Sarr yo Allah ko walde jaam seydi keɓe golle ma jooɗi feewi ko Bannour Sarr ko ƴetti haalande kanko Amadou Issa Kébé kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali paaɗen hono cour d'appel mo Bamako jaɓɓima cérémonie joƴƴingo cérémonie cour d'appel jaɓɓima cérémonie joƴƴingol hoorejo e procureur général cour d'appel mo Bamako ɗum waɗi ko ñande alkamisa ɓennuɗo biteɗo Faraji Baba ko kañum woni e oɗo saaha joni premier président cour d'appel o so tawi noon ko biteɗo Hammadouna Guindo ɓurɗo lollirde ba lobbo onne ko kañum Allah waɗi oɗo saaha joni procureur général cour d'appel mo Bamako ɗum waɗi noon cérémonie o noon waɗi koye nder audience solennelle e gardugol hoorejo cour suprême biteɗo docteur Fatima Tiera e tawtorede jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate ñawoje hono Mamadou Kassungue e yeeso responsable uji judiciaire et sécurité ji kewɗi e yeeso kadi magistrat ji kewɗi gollotoɗi e nder Bamako hato kati kala hono oɗo cérémonie noon hollirama hono makko meeɗa wadde e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen cour constitutionnel mo leydi Mali aljuma hanki o ɓe kolliri wonde dendagal kolliri résultat ji définitive ko fati e référendum bannoɗo guila ñande 17 lewru juin mo on noon holliɓe kolliri wonde ko wiɓe eyɓe kañumen keeɓi polgu to pucci doggata hono kayno holliri noon catala bitengal egg noon ko halfinaɓe ko fati e sumgoji e nder leydi he e kolliri kadi kamɓe cour constitutionnel wonde dendagal rakketuji ɗi lundiyankoɓe ɓe jaɓano résultat ji ɗi winoɓe kayi fewani walla yo batte walla jadani hen inna rekkataji kala mbaɗama rejeté wonde ɓe calima ɗum ha soori ladde e oɗo saaha joni oɗo saaha taw kadi ko sage cour o kañumen mbaɗi ɗum ɓe kolliri noon ko fati résultat ji définitive wiya heeɓi ko 96,91% woni e nder temedere kala capanɗe jeenayyi e jeegom piccal capanɗe jeenayyi e goho wi ko eye so tawi noon ko wiɓe alaɓe e nder temedere kala ko tati piccal 9% ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar e on fannu ha joni ɓe kolliri wonde taux de participation global ko fati sungoji référendum bannoɗi ɗi e nder temedere neɗɗo kala hen 33% jalti tigui weddoyade carte mumen référendum o noon mbiɗen wanno ko guila ñande 17 lewru juin 2023 guila 23 juin noon tawa centre international to wanno taw centre international des conférences mo Bamako woni CICB hoorejo catala bitengal ESA hollirino kay wonde résultat ji ɗi kañum o wino wi hebno ko 97% no hebno ko 3% o wino taux de participation yeyino ha 39,40% leydi Mali e ɗo saaha joni laatima 4e ɓe naati guila aljuma hanki o e 4e république ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissaire divisionnaire de police biteɗo Issaga Traoré gardiɗo commissariat de police mo centre commercial e dadiɓe mum ɓe mbawi teɓade réseau mawɗo no fewi taw ko dartonoɓe wadde trafic drogue e fedde nde noon ko sagataɓe tato hen goto ko debbo ɓe tawrama birkaji 10 drogue taw ko ɗi cannabis ɗi hinde kushi ɗe oɗo saaha joni noon eɓe tawe juuɗe dadiɓe losgoji nana jokki e mabɓe koto leydi Côte d'Ivoire paaɗena fodde 51 ujunere civil taw ko jambureɓe doga molto yen Burkina naɓe dogɓe leydi mumen ene tawe oɗo saaha joni e nder leydi Côte d'Ivoire taw ko arɓe moltoya toon kamɓe kala noon e oɗo saaha ɓe jippina koye nder
nder communauté locale uji walla e nder centre uji religieux ji ko wayno jumaji walla ko wayno église aji laamu Côte d'Ivoire noona holliri laamu Côte d'Ivoire noona holliri ɓe mahi centre uji ɗiɗi dakkeyi woni centre uji to hoɓɓe ɓe ɗamni jippinde ɓena doga moltuyo en ɗiɗon réfugié ji hen centre goto ina jogui hattani jaɓɓade ha ujunnaji 7,1 neɗɗo hono kay conseil national hono tawi hono no ɓe kolliri tawa kadi ene jogui hattani mbiɗen jaɓɓaɗo ujunnaji 7,5 neɗɗo hono conseil national de sécurité holliri so tawi noon ko ha seeɗa ɓe kolliri ko on centre wawi jaɓɓade tan ko ha ujunnaji 9 neɗɗo centre goɗɗo oɗon centre noon on centre noon o udditte ko aseta hande woni uddida gol makko watte inauguré to nokku biteɗo to nokku biteɗo Uwangolo Dugu ina tawe to rewo nokku wuuro witego ferke Sédougou 15 kilométre hakkunde mum e Kerola Burkina Faso toon noon ɓe mahi toon ujunere e temedere hoɗande hen hoɗande kala ko 26 mètre carré 26 mètre carré hoɗande hen kala ene tawi muɗum suudu woturu wondude e salon goto e suudu woturu hoɗande kala waɗana ko famille goto walla so tawi ko yimɓe ɓe gona famille woni tigui groupe yimɓe jeeɗiɗo yimɓe jeegomo ha yimɓe jeeɗiɗo kala hoɗande kadi kala doga moltu ena kala doga moltu ena hoɓɓe hen hoɓɓe kala doga moltu enen heɓɓe hen ma keɓa ko wiyete infrastructure municipal guila kay ko wayno école aji ha ko wayno dispensaire uji centre ɗiɗaɓo o noon koko ɓuuri o noon ɓuuram kañum ɓuuri mawnude seeɗa on ko altine paaɗo wonata tigui uddirgol mum woni inauguration mum on noon tawate koto wuuro witego Bouna ina tawe 3 kilométre hakkude mum e oɗo centre gadano mo kalena centre dadam kalam centre ɗiɗi kala noon ine mbaɗa clôture barbelé tawi kadi ko agent ji sécurité kañumen jogui nden ka ɗiɗon centre uji ko laamu Côte d'Ivoire noon kañum finance e nder golle ɗe 90% e golle ɗe ko laamu leydi Côte d'Ivoire ko kañum finance ɗeɗon golle teskama noon hono ɗiɗo centre uji ɗi dakkeyi hono majji yodde fewde e labde yiyetake kay e nder Afrique kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Burkina Faso paɗena sukaɓe hewɓe jippima e boni ɓe mbaɗi seppoji mabɓe jamma aljuma hanki fayi subaka aseta hande ɗum noon ko to fayi subaka hande to yaltirde banggue worgo lamorgo leydi ɗi ɓe mbaɗi noon baricade uji woni tigui ɓe mbaari laabi jamma o ha weetiɓe kadi yangara otoji e dow route nationale numéro 6 mujibu ɗon ko hollirde mette mabɓe ko fate kay e ex député maire commune Kumpital ko waɗa enlevé au bifta Kumpital noon en tawi kilométre uji nogas hakkude mum e Ouagadougou omo wiye kanko bifta ɗo o wiyete ko Issoufou nikiyama ko Issoufou ika noon ko worɓe joguitiɓe ko walla mbiyen ko worɓe wadɓe ankogule woni ɓorniɓe laafaji ɓaleji e koye men tawa ala ko yiyete sowona guiti mumen ko kañumen biftimo e nder lamorgo leydi ndi nangue hoore kellew sanga 14 heures e saaha kay o yahata juulala tusbar juulede juma makko aljuma tusbar ko ɗon tigui nder Ouagadougou ko ɗon bifta landa union pour le progrès et le changement ko ka landa o jeeyam yimɓe landa kane ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi erago fade laamu transition ngo Burkina Faso nde o yirte ko ɓuuri yawde e yaccade enquête jaajo waɗe hen kadi beele ene ande hola biftiɓe mo koto leydi Niger paɗena ñande alkamisa ɓennuɗo ko sagataɓe joguitiɓe jani e remoɓe e nder guese mumen e nder guure ɗiɗi to commune biteɗo Anzourou Sarakirola hakkude leydi Mali hakkude Sarakirola hakkude mabɓe e leydi Mali e nder région mo Tilaberi ɓe mbari to noon sappo e ɗiɗo neɗɗo taw ko jambureɓe remoɓe jangu ngu waɗi ko sanga 14 heures woni 2 heures guure janaɗe ɗe noon hen wuuro woto wiyete ko Duku Sarawu wuuro heddingo wiyete ko Dugu Makani ko kilométre goto woni hakkude guurɗe ɗiɗi sagataɓe guurɗe gonno ko jara guese mumen ko toon seɓɓitiɓe tawiɓe jooɓi pittali mabɓe mbiɗen guurɗe ɗiɗi foof tawate ko jara commune mo Anzourou kabaruji men ɗemgal pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Ukraine paɗena jaydi yanke russe najo goto warama aseta hande sappo e ɗiɗi lewru morso e bombardement mo leydi Ukraine naɓe koninkoɓe Ukraine naɓe mbaɗi e nder région mo Zaporizhia to banggue worgo ha leydi Ukraine ko armée leydi
ambassadrice non kañumena ɓayini kabaru o koto Corée du Nord paɗena Corée du Nord aynima no heewi wadde misilaji ɓe gaynima misilaji kewɗi ɗi hinde croisiére e nder maayo olo woni maire jeune hakkude péninsule coréen hakkude mum e leydi Chine ko sanga 4h du matin subaka ɓe ayni ɗiɗon misilaji kene wona balɗe tati joni noon ɓe ayninoma misilaji ɗiɗi goɗɗi balistique ɗi kodi hinde balistique e nder maayo ngo Japon koto leydi Iran paɗena Mohamed Shia al Soudani ko kañum woni hoore jagode leydi Irak o rokki yamirore nde ambassadrice woni debbo joɗaniɗo leydi Suède e nder leydi Irak nde yaltata ko ɓuuri yawde e yaccade nder leydi mabɓe woni nde yaltata leydi Irak ha laaɓa o haali ɗum noon ko gila alkamisa nogas lewru juillet 2023 ɗum noon ko caggal kayde seednajo goto jinnoɗo duppude deftere qur'ana ori tigui ha yesso ambassade Irak tawteɗo to Stockholm to leydi Suède o jeeƴiɗi deftere qur'an nde o yeɓɓi hen yimɓene filma enen daara ko ɗum noon adani laamu leydi Irak wiide ambassadeur leydi Suède nde yaltata leydi mum ko ɓuuri yawde e yaccade koto leydi Inde paaɗena kene wona joni lebbi ɗiɗi kareeli taw ko kareeli leññamagune tawe e nder leydi Inde to état biteɗo Manipur noon koto rewo ɓaƴƴo funnague leydi ndi karel ɗi noon mbaɗi ko famdi kala fodde 150 neɗɗo basɗo hen pittali mumen gila karel ɗi fuɗɗi ɗon kene won lebbi ɗiɗi joni mbiɗen hoore jagoɗɗo e leydi ndi nana muudi mum kone deeƴi haydara konngol gotol ala ko haali hen so wona kay ɗeɗo balɗe caggal nde vidéo goto yalti ene sari e nder réseaux sociaux ji e nder oɗon nokku to kareli leñamagu mbaɗa woodi kay leñol gotol en nanggui rewɓe ɗiɗo ɓe ɓorti rewɓe no butelaji ni no andam no jibinirono ni ɓe ɓorti men ha laaɓi ɓe mbaɗi ɗumen violé ɓe mbaɗi ɗumen gueɗe kamtoriɗe no fewi eɓe filma eɓe torla ɗumen eɓe piya ɗumen eɓe lebta ɗumen eɓe ɓoƴo ɗumen ene filmé on vidéo noon sarima e réseaux sociaux no fewi vidéo noon saabima mette mawde no fewi wonande laamu leydi Inde kanko hoore jagoɗo leydi Inde noon o holliri tigui wonde oɗo vidéo cariɗo e réseaux sociaux ɗum noon ko gacce wonande leydi ndi kala o holliri hen mette makko jaƴƴe mawɗe no fewi on namdima enquête jaƴƴo nde waɗete hen beele waɓe ɗeɗo gueɗe ene teɓe nde woni yesso lawol koto leydi France paɗen to Paris lamorgo waalo fen ɗum en kalino immeuble jannoɗo toon to Paris waɗi oɗo saaha joni mayɗo tataɓo yalti hen ko debbo barmunoɗo gonnoɗo e juuɗe safroɓe e juuɗe doctoroɓe kañum tigui yalti aduna ñande alkamisa ɓennuɗo ko aljuma hanki o noon kabaru o yalti siftinde on noon immeuble jamnoɗo o ko guilane ñande nogas e goho lewru juillet o yanno e nder 5e arrondissement mo Paris oɗo debbo mayɗo alkamisa oɗon kañum watti mayɗo tataɓo taw koye jangola oɗon immeuble towɗo no fewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongan on kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Isaga Kebe nangani en karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on